أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، صلاة يرفع الله بها الهمة ويكشف بها الغمة ويعيذ بذكرها الدين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. hande tatabre lewru rabi al awal hijira annabijo sallallahu alaihi wasallam ujunere temere nayi e capanɗe nayi e joyi yaadore ɓe sappo e tati lewru march lewru tatabo miladiya ujune ɗiɗi be nogas and night. And while ayare faswa baqara أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أن إن جكن إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. jango jangere be nanta riwaya hafsu min bo mi jangere be riwaya warash di fubo ido sappa hunde wore o innal ladina kafaru andu ben hufribe sawa'un alaihim fatanan be anzartahum awazi be awajjini be am lam tunzirhum ko awazai be awajjini be fu la yu'minuna be nodintako. To ha tafsiru ayare do jamra wolino hala mu'minin o yecci en darajaji maɓɓe ha ayaji joyi te en jangi tenga ko nayi ha riwaya woɓɓe feere nden se o waddi ayaji ɗiɗi ɗe en jangata hande o woli ayare may dow heesaɓe tan nden o lori o tokki ayaji sappo e tati ɗo bo o wolli dow haala munafiki en tan. To bako en faama ko ayaji ɗiɗi ɗo waddi nden en gaɗa rabɓumaje mana en haɓɓaɗe be darsere men salinde hani en gaɗa weƴƴitto seɗɗa. Darsere men salinde jamirawo wolwani en haala mumini en o wolwani en bo ndaɗatal mumini en no yettirta ha maako kamɓe on kanjum waɗi o yecci en ulayka almuttaqin alif lam mim zalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. jamrawo tindini o wi nda huloɓe Allah wonɓe dow kanda kamɓe ɗo ɓeɗon nuɗɗini be ngaybo nden bo ɓeɗon nuɗɗini be ko jippina ha dow maɗa yimɓe ɓeɗo ɓooshe julde bo nden ko a hokkiɓe ko jomirawo riskiɓe ha jawdi maɓɓe fu kanjum ɓe gatta sadaka nden ɓeɗon nuɗɗini ko jippini ha dow annabijo meɗen sallallahu alaihi wa sallam ɓe nuɗɗini bo ko jippi ha ummatoje caaliɗe nden ɓeɗo yerdi bo be nanta lahira ɓeɗo laɓɓini lahira waran tawaɓe. To jamirawo se ɓe tindini ɓeɗo ɗo se o wi ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. ɓeɗo ɗo ɓeɗo dow kanda ha jawmiɓe nden ɓeɗo ɗo han ɗon woni tinniɓe. To ha qissa man siyaku man dari ha totton tan himɓe andata ko daraja maɓɓe kañum araɓe ɗo wiya al ashiya'u tu'rafu bi abdadiha. kujeji ɗiɗo andire be lawniraji maji.
to ɓen ɗo hamɓe woni yimɓe kanda hamɓe woni mu'mini en nda bo ko wodani ɓe naherde Allah to noy on a andirta ɓe sey Allah waddina ma ɓe luutiɓe kanjum waddi haala innal ladina kafaru to innal ladina kafaru jomirawo sew waddi harɓere tawkiɗi o fotiri ayare man andu ɓeɗo ɗo hufriɓe to haɗɗo modi ɓe tafsir se wiyata woodi nufaaɓe ngam ɗume siyaku ayare man nde fuɗɗi ha nde timmi fuu nde ɗo yewta dow ɗume nde ɗo hollama fa ɓeɗo ɗo ɓe nuɗɗinayi ɓe heferɓe ɓe nuɗɗinayi ɓe tammay nuɗɗine bo to en ɗo andi annabi sallallahu alaihi wasallam bo o umrama o ƴona yimɓe o yecca ɓe heferma noon o tawi amma o ƴona ɓe o tindina ɓe to haɗɗo se en hota sababu nuzul en lara ko noon jippini ayare man to nder sababu nuzul modiɓe feere ɗum Abdullah ibn Abbas o wi ayare ɗo nde jippi ha dow moy ɗum Abu Jahli ɓe Ubay ibn Khalaf en e ko Walid ibn al-Mughirati heferɓe ɓe jotti dow keferaku diga ha Makka nden go Allah bo ɗo tabbitina fa ɓeɗo ɗo ɓe nuɗɗintako hanko nolona ha ayare man ɓe feere wi wa ayare ɗo kayre nde ɗo wolwana ahlul qalibi yimɓe Badar ngam Badar ayi waɗi e hitandere ɗiɗaɓre nden en wi suurol Bakara bo jippino hitandere arandere mana jomirawo ɗo andina annabijo fa ɓe o numata ha ɓerɗe maako ɓe nuɗɗinan ɗo hamɓe naaɓe nuɗɗinoɓe ba dammugal man maɓɓi kanjum jomirawo tindini men o inna alladina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum a waasi ɓe am lam tunzirum la yuminuna ɓe nuɗɗintako a waasi ɓe be a waasay ɓe fotanan ɓe kal ɓe nuɗɗintako ɓe non woni hamɓe on sanadidu Quraysh amma to en laarini siyaku suronnal ngol ɗo sappo en Madina bo se en tawa ay yimɓe Madina mo foodi wolwanaɓe to amma kamɓe asbabu nuzul ɓe wi'a ayare tataɓe tokkore ayare ɗo kayre on sappanta ɓe ɗum Ubay ibn Khalaf en ɓe Ka'bul Ashraf en e ko nandi ɓe maɓɓe ɓe annabijo tawi ha Madina hamɓe on jomirawo ɗo andina ɓe famɓe ɗo naɓe nuɗɗinoɓe ba kanjum siyaku ayare man kanjum ina alladina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yuminuna anduɓe ɗo hufriɓe awasiɓe ɓe awasaɓe pat ɓe nuɗɗintako to hedde ko en sala en fassira ɗum on woni kufru kalimol kufru ha araɓɓe lunga magol ko nufata feere ɗo nufa ɗume ɗo nufa suddugo hunde ko yankirgo hunde ko aatugo hunde ko ta'ugo hunde ngam to a laari hay gimi maɓɓe araɓɓe ni ɓe ɗo gadda ko bana jemma ñibre jemma ɓeɗo ƴona ñibre jemma kafiru mana nde ɓaleere kurum ñiɓɓinde dedei goɗɗo ma fota laara nebre muɗum to sey jomirawo woni ngam kalimaji kufru ɗi andama ha jahiliya hedde ko islam wara amma islam warɗi be istilahumaji mana be ma'ana maji islam warɗi ma'ana maji je huwata jahiliya ɗo ko ɗo nandi bo na kanjum on islam ka nufata ba to ɗum on islam nufata islam haɗɗo se ɓe we'iti kufru dow geɓe nayi woodi kufru je lutanta ishraku kanjum hufrango Allah ɗon ɗum kefera ko ɗum wiyete woodi kufru feere bo ɗon naje ishraku ba naje yedata ko andi yankiri ɗum je yahudu en ɓe andinaɓe Allah ba ɓe andi Allah ɗon amma ɓe jaɓay bana ishraku kam ɓe yerdai Allah ɓe maɗon musamman irum mbiyata pagan kanjum atheist almulhidin hamɓe ɓe yerdai woodi Allah ma hamɓe to kamɓe ɗo hamɓe on heferɓe number 1 nden tokkoɓe ɗiɗaɓre bo kamɓe on ɓe andi Allah ɗon amma ɓe jaɓay ɗenal Allah ma to ɗo haɗɗo ko faru Quraysh warta nasta ngam ɓe ɗo mari no diina hedde ko annabijo sallallahu alaihi wasallam wara ɓe ɗo mari diinaji maɓɓe ɗi ɓe rewata woɓɓe maɓɓe ɗon nasraniya ɗon waɗoɓe nasraniya ɗon diina nasara woɓɓe yahudi en ɗon ɗo wondi ɓe annabijo ɓe ɗo andi Allah ɗon Allah gonga amma wakkati annabijo wari waddani ɓe nulal wari yecci ɓe nda ko Allah leli ɗum ha dow maɓɓe ɓe sali gaɓɓe ɓeɗo ɗon kufru nabiyu nden ha ma'anaji kufri woodi kufru ɗon je juhudu ɗon bo biddu shukri mana ɗo lawnira be yettore hunde to nde laati nde yettere on a yettaki nde to mana a yeddi nde mana a yankiri nde to haɗɗo ɓeɗo mbiya ɗum kalima ɗum hawsare ɓe tammata ko ɗum fulfulde ɓeɗo mbiya ɗum butulci waɗugo butulci goɗɗo waɗa butilaku to waɗugo butilaku kanjum ɗum biddul kufri on to sennayi après kanjum on en tammitogo kasuraji lesto kam salim kuffara a jaɓana nabatugu asuraji lestoɗo ɗo ɓeɗo wonanen ɗum kuffaru on amma na way heferɓe ɓe nufata ba na heferɓe ɓe shirku ba na heferɓe ɓe ilhadu be juhudu ba na heferɓe ɓe butulci ba
ɓe heferɓe ɓe ɗume mana remoɓe ɗo waɗi ha jomirawo ƴolliɓe ɓe inde kuffaru ɗume on woni no noon tawi to ɗo mana magol jeelunga ha araɓɓe ngam o hosan awdi o ira ha leddi mana o wirni awdi o lowindi ha nder ñibre to sei ɓe ƴonnirɓe kuffaru ha nokkure ɗon to ɗo on mana kufru to amma ba en wi ha sababu nuzul ayare ɗo ina lasina kafaru haɗɗo ɗo ɓe ɗo wolwana ɓe Allah nanema ɗum arti ɗum taƴi dikke ha islama maɓɓe kamɓe ɗo ɓe nuɗɗinayi ɓe tammay nuɗɗingo nden to en lori en tokkiti en laari ayare may to e to Allah ɗo andi ɓe nuɗɗinta e ko Allah wolwani ɓe Allah arti andi ɓe nuɗɗinta e ko Allah wolwani ɓe ɓeɗe ngala nabi sallallahu alaihi wasallam to ɗo modi ɓe sewi Allah wolwi ɗum tasliyatan ngam soltanaki annabi sallallahu alaihi wasallam nden bo hoynango mo teddenga ɗiɓɓu mana teddenga yottingo nulal annabi nuhu en andi o jooɗi ha yimɓe makko hitande mana duuɓi 950 ha ujunere ni duuɓi 50 ton waray o ƴooni yimɓe makko amma sende o ciki duuɓi ɗo duuɓi 995 ko kuma 950 nden jomirawo sewimo ya nuhu innahu lan yumina min qawmuka illa man qad amana ay wala mo metata nuɗɗina ha nder yimɓe ma ɗo sei ɓe nuɗɗini ɗo tan mana ko luddi fuu nuɗɗintako to ayi o yari bone o neeɓi oɗo habde ɓe mo kasasu nolol karshe bo Allah wi oɓe nuɗɗinta to amma nabi sallallahu alaihi wasallam diga fuɗɗode ma Allah arti andinimo fa ɓe o numata woɓɓe ɗo kana ɓe nuɗɗinoɓe ba kanjum on ayare man safadan alladhina kafaru sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna fotanan ɓe hamɓe man a wasiɓe be a wasayɓe fuu fotante an man a wasiɓe be a wasayɓe fuu ɓe heɗo ɗo naɓe nuɗɗinoɓe ba ɗum arti ɗum banni ɗum yiditira ha andal Allah to ɓeɗo mbiya ayaji man ɓe mbiya dow mashi'a jomirawo arti hiiti ngam nanema wala ko sottinta mashi'a jomirawo al qada'u wal qadaru en tan en tawan kayen soto qada'u wal qadaru ɗo sengidira amma mashi'a jomirawo ko jomirawo arti muuyi kanjum ɗum sottata ko ɗum sañjata ko Allah famnu en ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ختم الله على تكي على قلوبهم دو برد مكة وعلى سمعهم انرب مكة وعلى أبصارهم اجير مكة كو بصيراج مكة غشاوة جبر ودي هونغاري ولهم عذاب عظيم يangada manga do dani be yangada makka do dani be to ayare do nde do wolwa do tazilu ayare salide manan nde do jokkana ayare salide on kataballahu ala qulubihim nde Allah wi be nuddinta do noy on en famata be nuddinta ko wazo boran wazabe mana annabi sallallahu alaihi wasallam don der mabbe ayaji Allah don der mabbe wazo jobe non wadi kadi be nuddinta wobbe fere boto be waza mabbe nuddinan kanjum jawrabi kataballahu ala qulubihim Allah ati takki berde mabbe ngam erne to tonon nokkure imanu to tonon nokkure faamu to tonon nokkure kanda to tonon nokkure ko waazu manastata yotta berde goddo nenda waazu man be huwa to nen moni be surdini berde nanema ne do tambi tambago on sai to Allah omtine nen huunde nasta hamare en do andi ko yimbe meden science ko lekki en jotta e Allah feshini ande yimbe do larano berde woni ne do tambini on to ko haala on to kanastan ko mum on to nastan seto bernde ma mabbiti kanjum wadi wakkatel fere to habaru fere wari tordi ha bernde ma sedo mabbita nde hulto be wada ka fidugo bib to hunde hulnima ko kuma do hediti hunde fere bernde ma sende nyongo ngam tasarrufat bandu bi adama pat do jonniti ha bernde mudum ko wadi jomiro sappi bernde haddo ngam ha andal zaman to en laari nasara nambe ko ndey be do wolwana hakkilo manangani be wolwanta sebe wi ana ngani on watta pirlitte bandu bi adama fu controlling bandu bi adama fu islam bo jomira bo to do wolwa bernde o wolwanta bernde on watta controlling bi adama fu modum kala tasarruf mada fu to dum on wadi be do lara ngani berde bo jomira bo holliri bernde to se en biya hambe bincike mabbe yottineje be hefta bernde ha andal likita en hambe be sigi yotta bernde on watta controlling jismu bi adama pat haykal mako dimbugo mako amma te hoɗɓe yottay faamugo tasarrufat
tasarrufat numo be irum hosugo do ka qarar mana tawgo hukunci e ko nandi be majum ha bernde dum woni kanyum timle hosugo mana be andal mabbe timay yottu wato ton bincike tam yawgo ya be hefta be famata mbay mi qur'anu do arda zamanu be ko lay kanjum watta yimɓe zamanu to ɓe binciki ko ɓe yiyata andal maɓɓe seɓe tawa ko ɗon wattu hokki habaru mayna hannde to jomirawo ko nufoto ɓe kata wallahu ala qulubihim o takki ɓerɗe maɓɓe takkode no woni hamɓe nanema jomirawo to o wolwanan faamoɓe hamɓe araɓɓe ɓe ɗon mbi'a kaatamu hunde to nde takkama irum miskul hitami en hunde takkade en andi hunde miski kan ɗo takki ha jaburu lelwa on ɗo takki takkugo kañum waɗi ɓe ƴondata ɗum miskul hitami nonnon bo bana irum jaramji maɓɓe ɗi ɓe sigata kamrum mu'attakatun mahtumatun ɓe mbiyatma nda ɗum ɗo hunde ɗo nde takkane ɓe gadda fayande to ɓe gadi fayande ɓe sigi ɓe wadda maɓɓode ɓe gaɗa ɓe waddi maɓɓode ɓe gadi se ɓe wadda ɓe tama loope ɗelemɗe ɓe wara ɓe takka hunde makka may deydey no goɗɗo fotayi mema to mari takkutugo ni inde majum takkutugo tan a goɗɗo fewi o woña waɗa haaje muɗum waɗata ko to ɗum takkama ni ɗum takkama to kañum on jomirawo waɗiri ɗum kinaya ɓe mbiyata ɗum ha yimɓe balaga katamallahu ala qulubihim Allah takki ɓerɗe maɓɓe wa ala sam'ihim e narruɗe maɓɓe nonnoon jomirawo lori takki narruɗe maɓɓe woɓe nanata ko wa ala absarihim nden jomirawo lori waɗi hongare mana ba suddare ko hendode ha basiraji maɓɓe ko gite maɓɓe فلهم عذاب عظيم ينغدا شاتو كدو ودani be Allah renen dum me won hikima jomirawo artiri bernde nden o tokkiri narrude nden o sakitiri gidde nden to en laran bi adama hande se en lara gite mako be noppi mako dum on buri nafugo mo en wadi bayani se do ala bernde kam gite mako be noppi mako dum on buri nafugo mo ay hayyi o kam en andi mardo gite larata o buri mo wala noppi nayni en jiyata amma ha haqiqa marɗo noppi o ɓuri mo wala gite koɗi gite ma ɗe nafatama se ndey se nange ko kuma jeygol ɗon nden gite ma nafama gite ma ɗe nafatama se be jiha se to a husiti se to a titi hunde nden a lara nde nden haddu gite maɗa ko wawata laarugo noppi ma ɓuri salugo amma noppi ma nanan ñibre atata ma nanugo to hakkile ko ananata jemma ma ananata ɗum nange ñibre jemma ma ɓuran hokkugo ma nanade nden non fahim hunde feere wala ko yaali noppi ma be jiha way hunde seto nde iftiri fuuna nde anana nde ko seto nde iftiri hirna aa hunde ta sawtu wari pat sawtu wara nasta noppi maɗa to nden to a ɗaani nayi gite ma ittama ko artata finugo ha maɗa noppi ma on wasila maɗa be noppi a finirta sawtu artata finnugo ma bako gite maɗa nafa to a tokki siyamuɗo si a tawa ampaniji noppi ɓuri ɗuɗugo do ampaniji gite be beltinari gite ɓuri yelugo fu amma ampaniji mai ɓuri kañum waɗi jomirawo to ɗo holwa konde a tawan o artiran noppi narruɗe dow giɗe so wiyama inna sam'a wal basara wal fuada kullun ulaika kana anhu masula andu narruɗe kanjum fuɗɗata ɗum on hikima tagdimu ngam afdaliya man ha jomirawo hunde to nde ɓurdi jomirawo se ardina nde ardungo nde o ardinde ɗo kayre nde ɓuri nafu number 1 ɓernde kanjum ɗum nokkure imanu nokkure kanda bayen mbinane bayen waɗi bayaninane nden se ɗume tokkata bo se noppi kanjum bo kanjum on wasila maɗa an ɓi adama no kujeji yasi warta yottirama nanama yetta hakkiyanu maɗa an ɓi adama nden gite ɗum beltinari tan ha maɗa e gite latan ceeda gite ɗum beltinari tan kañum haɗo ɓe mbiyata hari sala yottungo nulal Allah hangal yottata mana goɗɗo ngam o yi'atako to ni o nanan o mukallafu to ni gite mako yi'ata noppi mako nanan o mukallafu ngam ɗume o wawan o nana noddaɗu Allah wawan o nana ko ɗume o yi'ata on tan amma mo wala noppi hanko ha modiɓɓe feere ɗo wiyanamo mukallafu ba ha modiɓɓe woɓɓe feere ɓeɗo wiya ngam ɗume wala no risala jomirawo yottiramo to amma woɓɓe nder modiɓɓe ɗo hujjira ɓeɗo wiya gite daran mo darde noppi ha nokkuje goɗɗe feere Allah famnu en to hikima majum ni jomirawo famni en o waɗi ɓeɗo ɗo o wi ɓe nuɗɗinta annabijo wasi ɓe waseɗe fuu fotan kallo ngam jomirawo wi en o arti o takki ɓerɗe maɓɓe nden o kataballahu ala qulubihim wa ala sam'ihim o sukki narruɗi maɓɓe ma takkama kañum tappode huwan ha ɓernde ɓenanta ha narruɗe fuu amma ha gite suddago wa ala absarihim ghishawatun wa lahum azabun azim jomirawo wi yangada makka ɗo wodani ɓe to laataki jomirawo tindini yangada makka ɗo wodani ɓe ɗo
yeccima jaza'u maɓɓe ayinde o wari o wolwi haala mu'minen hatto o yeccima jaza'u maɓɓe o wi aymo aljanna ɗo wodani ɓe ay o wi ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna tan ɓeɗo ɓe ɗon dow kanda ha jawmiɓe ɓeɗo hamɓe on woni tiniɓe o yeccima nda ko hokkata ɓe nan o yeccaɓe amma alkin sattingo satugo kufru be hallugo warturde kufru kanjum on waɗi diga lawlaw e yecci wala hum azabun adim yangada makka ɗo wodani ɓe allah reno en ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين أنكو تجنجر بي حفص بي أنبو تجنجر بي ورش تو وديها معناجي سندرتا تو ورتري بي ورش كذا أون وطن بياني من تو ورتري بي حفص بو كذا أون وطن بياني من ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين nen jomirawo seleri tindini yebre wonde feere bo nder hufriɓe o wi wa minan nasi ɗon nder yimɓe man on yaqulu wi o amanna min nuɗɗini billahi be allah wa bil yawmil akhir be yalawmare ragarere wa ma hum bi muminin amma fanaɓe mumini en ba to ɓen on woni hamɓe on ɓe en ardini haala muɗum nane kamɓe on woni ahlul kitabi be bo yimɓe madina jottiɓe dow naafika ko irum abdoullahi ibn ubayyin en be ko nandi jullasu en e ko nandi e mabbe jamaare mabbe be bo yahudu en anduɓe ala nabi sallallahu alaihi wasallam kan jono bay bolli ala kabuno ashrafi be wayimno aktaba e ko nandi e mabbe do mabbe ayare nde do bo jippi jamira sefe taw minan nasi don der yimbe onu fete be nasu haddo kala mo laati bi adama fu modi be wadi bayani duddum unasu on nanni yimbe naho ɓe ngaɗi sarfu magol ɓe waylitigol ɓe wini goɗɗum feere ɓe lorni goɗɗum feere ɓe gartinigol annasu amma asali magol unasu on ngol wonata kañum woni nen nasi man yaqulu amanna ɗon nder yimɓe kono fite be nasu bo kala ɓi adama fu nasti haɓɓo woɓɓe feere ndon wodi ɓe tafsir ɓe rewa yimɓe makka amma to en laari ɗum surol madina on to wa minan nasi nastini yimɓe madina fu aa ha nder modi ɓe tafsir feere ɓe hewtitini kala ɓi adama pat be waɗuɗo no tindinore man nde waɗi fuu o nasti ha ayare man ومن الناس دون يمبي من يقول آمنا بالله o wiyan mi nuɗɗini Allah ko ha ɗemgal maako ko kuma ha terɗe maako won kuuɗe mu'mini'en ko kuma o wondan be jamaare mu'mini'en nden o loro o wiya o nuɗɗini nyalawmaare ragarere mana o nuɗɗini sani lahira ɗo o yardi be dedei ko jippi hado annabijo fu jamiran se wiɓe wa ma hum bi mu'minina ɓe ɗo naɓe mu'mini'en ba to non watta goɗɗo o wi'a o nuɗɗini Allah o nuɗɗini bo ñande dagarere ndenna o muminijo ba to ɗo kanjum on waddi fi'a nafiki en haɗɗo ni to ayaji mai jotta diga en fuɗɗiɗe diga jotta ayaji mai ɗe 13 kanje ɗe fuumaje ɗeɗo wolno haala nafiki en be nanta waaduɓe sawno be nabi sallama be woɓɓe irum maɓɓe ha nanta wuro madina ngam en wollino kenya ko hesi kenya en gaɗino bayani en wi ha makka kam fi'a ɗiɗi on annabijo wondiri kanjum on julɓe tan be heferɓe tan amma nde o warti ha madina sey ɗum warti fi'a may nayi nda julɓe laɓɓe ɗon nden nda heferɓe laɓɓe ɗon irum araɓɓe taariɓe madina nden nda bo nafiki en hamɓe ɓe araɓɓe on ɓe ngara ɓe mbiya annabijo ɓe nuɗɗini alhaali bo ɓe nuɗɗinayi nden bo woɓɓe bo ahlul kitabe hamɓe bo ɓe ɗo andi Allah gonga ɓe andi annabijo gonga amma wakkati annabijo wari yettiyamo ɓe bo ɗum bo hasada ko seeɗi en tan ɓe taw kayso hasada min yangi anfusum min mbaɗimata baynalahum alhaqu wadda kasiru min alkitabe la rabbunakum yani min mbaɗimata ɗum kufara hasadan min indi anfusum min mbaɗimata baynalahum alhaqu to hamɓe yahudu en bo ɓe ɗo andi annabijo gonga annabijo wari ha maɓɓe wardi bo ɓe gonga kaɓe mbiyata man hasada ko se haɗi ɓe tokkugo to kamɓe on jomirawo sappi haɓɓo ni kanjum ɗon nder yimɓe goɗɗo wi'a amanna bina nder maɓɓe ha nder yimɓe madina hanko woni abdoullahi ibn ubayyin woni abdoullahi ibn ubayyin hanko nder leɗɗi madina o woni nden wakkati ayare ɗo dow mako nde jippi e ko nandi be mako nden wakkatiyel annabijo asawere annabijo warta madina ɓeɗo shiri ɓe lamminannomo ardungal awsu be kasraju fu ngam awsu be kasraju ɗum leɗɗi ɗiɗi maɗi ɗum nena rogo haɓe ɓe ngaɗi sulhu ɓe lamminan abdoullahi ibn ubayyin hankon lamɗo maɓɓe ɓe ɗiɗi fu to ɓeɗo dow banni
ñandere ɓe lammintamo ñandere ma on annabijo bo yetti kuba yimɓe parse husiti ha annabijo jamare moftinoma koko pat ɓe wi annabijo yetti ɓe parse ɓe doggi ɓe dilli ha annabijo non haala laamu makko saytiri to hunde ɗo sende jooɗi ha ɓernde makko yimɓe makko ɓe o yiyanno ɓe wallannomo ha laamu makko bo hamɓe on wari tokki annabijo to o holli ɓe o yiɗa annabijo to ɓe fartamo sam ɓe fiɗɗamo to noon o watta o luttida be maɓɓe se o holla ɓe oɗo wonni ɓe annabijo amma haqiqa o yiɗa annabijo ngam ɗume annabijo wari haɗimo laamu warugo annabijo haɗimo laamu madina to ɗo kanko nder maɓɓe kanko kanjum waɗi o wi'ata nden en tammi tawgo ayaje man ɗe ɗo sendidiri ayaje feere ɗe fuɗɗanat ɗo amma en tawan timmuɗum maje ha suratu ali imrana en tawan seɗɗa may feere ha suratu nisa'i en jiyan en tawa ha suratu at-tawba surol bara be suratul anfali wolwi haala maɓɓe sosai to en ɗeeri en dilli en jiyan en tawa suratul ahzabi tindini haala maɓɓe sosai to en dilli en ngara ha suraji lesto enen en tawa wodi suratul mumtahanati wolwi haala man seɗɗa wodi suratul hajri wolwi haala maɓɓe seɗɗa en yan en tawa timmudugo ha Allah waɗani ɓe suratul munafiqina waɗani ɓe surol maɓɓe musamman won inna be inne maɓɓe Allah renu en ko waɗi jomirawo diga fuɗɗode bakara nde holli haala heferɓe ɗiɗi tan ayaje ɗiɗi tan waɗi haala heferɓe so jokki haala nafiki en to modiɓɓe se waɗi bayani ɓe wi nafikaku ɗo ñukka ha ɓernde ɓi adama ɓuri no yonki mako ñukkiri nder mako goɗɗo ndamo ɗo o andi oɗo mari yonki ay amma to a wi o hallama ha yonki mako woni o heftana ɓandu mako ndu fof waru ndu yonki on ha o memi fuɗɗum yonki on to wimo senduki bo heftuɗo on yonki ɗo on ɓandu ma fota o sendediraɗo to banni nafika ko suuɗiri ha ɓernde ɓi adama kanjum waɗi seydna oumar Allah ɓeddanɓe yerda hanko ha nanta o wacci duniyaru ɓernde mako deƴƴitayi dow haala nafika ko ɓernde makko deƴƴitayi dow haala nafika ko bo en ɗo andi nder sahaba annabijo sallllahu alih wa sallam woodi ɓe annabijo herti ɓe andal mo en mbiyata Huzayfatu ibnul Yamani hanko Allah herti annabijo hertimo be andugo nafiki en annabijo bo sheedinimo kala ko shafi andal nafiki en pat Allah arti andinimo amma en tawan timmudugo maka ha suratu tawba ɗum weɗɗi toon en gatta ɗo ni kanjum waɗi seydna Omar hanko ko ndey ko o haɓata fuu woodi nafi makko ha ɓernde makko na wakkati feere ɓe wi jemma o ta'ata cakka jemma o yawata Huzayfa tum yamani ha saare mum o yawata Huzayfa o wiya useni fu mi tori maɗa annabijo inniyam nder nafiki en na seydna Umar fa moyen bolli ala makko keña ɓawo seydna Abubakar hanko fa o kay ɓe fottini wakkati Abu Lulu al-Majusi yuwimo kanko seydna Umar wakkati Abu Lulu al-Majusi yuwimo laɓi ɓe hoosimo ɓe hoorimo saare ɓe ƴoni likita wari hokkimo ñamdu to ɓe wannimo ñamdu ɓe se ila wurta ha deydey yuwande man likita ɓe se wiyatamo amirul mu'minina waɗi wasiya ñawmaɗo accatama juɗɗuma e balɗe tati to ɗo kanko seydna Umar ko arti wiigo nde ɓe wimo Abu Lulu o wimo on wiwimo ɓe yi Abu Lulu al-Majusi o wi to o yetti Allah mo waɗay yonki ma ko ha juuɗe julɗo ɗum Majusa on mbaɗimo ko arti ƴamugo o ƴoni ɓi ko Abdoulahi ibn Umar o wi dilla haɗaɗa julɗe so dilla ha Huzayfa ya ƴono Huzayfa tum al-Yamani wara nde ƴoni Huzayfa ni wari wakkati ɗo nder mayde fa ko arti ƴamugo Huzayfa o wi mi fanarima Allah useni fu annabijo inniyam nder nafiki en na Huzayfa tum al-Yamani se nde woyi o wooki o wi Umar annabijo meeɗay innugo ma nder nafiki en diga hande mo mi meta ko sendugo goɗɗo o wi to alhamdulillahi ɗo bo tabiti nden o leli ɓiyi ko dilla ha dada julɓe Seyda Aisha ya toranamo torɗe juma ko hala walugo annabijo ko nandi ɓe maji ay ɗon mayma ɗum hikima o wi oɗo amirul mu'minina on oɗo mari bawɗe bo o wiya ɓe wallinama ha o yiɗi fu o wi fu tabiti amma o naftiri lada ko o ƴoni ɓiyi ko Abdoullahi ibn Umar o wi yaha tawa Seyda Aisha yehi tawi Seyda Aisha bo to yehi wiyamo Umar ibnul Khattabi lelimo ta o wiya amirul mu'minina o wiya ƴemo lastu amiran lil mu'minina hande menami lamɗo mu'mini en ba aya wiyamo useni fu miɗo mari no yelaji am nder yelaji am miɗo yela ɓe wallina am ha kombi giɗo am ngam mai miɗo ɗaɓɓita isini ha maɗa Seyda Aisha wi yerdi amma nde wi yerdi
wakkatiyel Abdoulaye Umar warti yeccimo se o wi'ata dum ay kin adila ko mako so o wi'ata mo fa to mi maayi ta yaare yam to on rondiyam on yotti hadamugal man on silmina alora aya a ƴamtam to o yerdi on nastinam do yerdam bo sale bi am gidam to yado yi adila ko mako ayo to ko sayna Umar to ko yidi wolugo en di famno ko yimbe do non woni nafika ko suudan der goddo kanjodi hanko sayyidina Umar be albishir ji annabi jo wonni mo oron der sappo sayyidina be aljanna o kaza kay hatta annabi wi to wodi annabojo baawo ma ko dum Umar wala ta annabojo annabi sallallahu alaihi wasallam banni o limti fabluji mako nembo hanko sayyidina Umar o wari o gongi baawo annabi jo hatta nyande sayyidina Bakar hokkita mo ardungal be mbi'ata sayyidina Bakar be fere wari tari sayyidina Bakar be mbi'a andi Umar no satiri ha do yimbe len awi ardina mo hulu Allah mada goddo mawdo der sahaba en jodata inde makko wari tawimo sayyidina Bakar don no wali no ni wakata so wi be bamtawo be jogina mo o wi billahi tukawifunani be Allah on hullata be Allah o wi be wadda windo wara ndako Abubakar sakitirta accugo duniya nako fotirta Allah o ardini Umaru kanyo woni ardido julbe bawo makko do Umaru wo'ini kanjo wono tammini hamudu do Umaru wo'inay bo to do ko fasahala min ladina zalamu ayyamum ala bin yanqalibun to amma do fufa sayyidina Umar yotti haddo fufa amma o holɗinaki daga to ko wi'ete nafika ko nen dammudum dum nono ni nafika ko wangi na islama nafika ko don hawa nako en andi nafika ko kanjo don nafika ko wonande dum maddo ba fere me fere do en do wala hala nafika ko dina hadina islama hanko annabi sallallahu alaihi wasallam o andi be diga azamunu mako Allah bo umri mo habda be mabbe ya nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina wamluz alaihim wa ma hum jannatu fi sabili jawra umri mo o habda be mabbe o nyadina nabe amma ko sai annabi yo sali habdu go be nafiki ko goto sai modi be sendira haddo on masabaji warta sendira kashi jotta goddo nafikijo kam to o wangir be nafika ko diina ha diina islam huwata sharia do huwa dum kita mako o barete do no kono o barete do ba no haddo masabaji sendiri masaba sayyidina masaba imam Malik kanka en huwata hanka ka don to goddo wangiri ngam o wi ko ni nafika ko hasan annabi jo kanjon zanda ka hasan mabbe abe tabi'ine dum zanda ka dum wi'ete kanjon dum woni suudugo kufru woni na islam hakika haɓerde goɗɗo o kefere on amma bo o holla mon o julɗo oɗo wondi be julɓe oɗo julda be julɓe kala ko julɓata fo ɗo waɗa ɓe maɓɓe hakika bona o julɗo ba to sayyidina Umar kiitama ko wakkatiyel Zayd ibn al-Arqam o seydi do Abdullah ibn Ubay en andi hakko o wara nafiki en Madina fu andi o nafikijo amma wala mo meɗi warugo sheeda hokka sheeda o nafikijo Zayd ibn al-Arqam fere mo kañum fere mo ɗum hokki sheeda دليلا وكتبي والله لا رجعنا الى المدينه لا يخرجن العز من الأذى وكتي المدينه دو فوت تيرا كايار نوكي اودو اولاني ماتشو ماكو كو ديندنا دو ماكو يا يارنا نام o Abdullahi woleli be ngari be do fot tira habe habi ha goto mari goto habre men de nyaadi nebe ecci odo wakkere annabi joni sen Abdullahi no Ubay ibn Salula yata nda awra do mari derkejo mako o arte wi goni o wi sammin kalbaka ya akulka wurmu bo saru ma dan nyame wallahi la rajana ila almadinati la yukhrijanna an-nas min al-adab to en hoti Madina teddudo wurtina leso ay kalima dum kalimatul kufri o wi ko kalima do ko nufata be teddudo hanko mo nufata leso bo annabi jo Allah reno don o wi kalima do to kalima do yimbe dum wari wi nani mon hannabi jabanaybe Zayd ibn al-Arqam wi seydi o wi mo Sayyidina Umar wi annabi jo accina mi taadane mako mi foftina men be mako annabi sallallahu alaihi wasallam wi yimbe yata ko Muhammad do mara yimbe mo en accio bi ko Abdullah ibn Ubay hanko saabo jo latto se o wari ko tawi annabi jo o wi annabi jo to anu fi marugo baba am accam mi mbaram ngam mi do hula to a wada goddo der mumini en baramo mi wawai munyugo dum dasana am kufu to ni a hiti mbarugo mo
acca mi baramo annabijo wi mi baratamo he ay o yehi o dari ha dammugol madina abdoulaye mo bayi nde ɗo warta ɗum waɗi ha kono ɓe wiyata gasoto banil mustaraki ɓe yetti ha suraji to en waɗa weɗɗitan aɗo ton hanko abdoulaye o dari o aati bawa ma ko wi nastata ko madina seeto annabijo dugani mo ɓe andan moye on tedduɗo mo woni less o ɓii ko dari jogi ka fayi wi wallahi aɗo watta ɗo miɗo taɗanema hande en andan mo on lesɗo mo on tedduɗo to a yiɗi nastugo madina a lela ƴama annabijo to annabijo yerdi mi acci a nasta to banniɓe waɗi sende o leli haɗo annabijo dugani mo o nasti kalima on moy on tedduɗo mo on lesɗo tabiti nden hanko abdoulaye o wari o tuuɓi o wi annabijo ɓe fewanimo kada annabijo jaɓanimo tuubu mako en andi kissa mako ni ha karshe man wakkati o wari mayugo o andi wala ko histata mo sey annabijo sanadi makko en tawan ka e wi timmuɗo ɗum maga ɗo suratu tawba istagfir lahum wala tastagfir lahum wala istagfirta lahum 70 maratan la yagfira llahu lahum annabijo o wiyata jamirawo wiyata annabijo farana o ɗaɓɓita gam hanko abdoulaye wakkati no wi o mayan o tabbitini o mayan o tawi wala ko histata mo sey annabijo duuɓi sappo duuɓi yo waɗi ha madina pat bo oɗo habda ɓe annabijo on amma ñande man o laɓɓini wala histo mo sey annabijo to kiita allah bo arti o wi annabijo o yiɗi o leli ɓiyi ko abdoulaye ɗo ya ƴamana annabijo o yiɗi go'o to annabijo mayi annabijo hokka mo limse muɗum ɗe less ɗe heddata ɓe ngaral ɓandu muɗum laata kanji on woni kasa mako nden bo annabijo bo wara juula mo to haɗɗo wakkatiyel man nde ɓiyi ko wakkati mako wari ɓiyi ko wari tawi mo yeccimo nda ko baaba mako wasimo annabijo itti limse may hokkimo seydina omar dari ɗo foɗidira be annabijo a hokkatamo annabijo wiya mi hokkanmo a hokkatamo annabijo wiya mi hokkanmo o dilla o hokkimo o dilli nden wakkati juulugo annabijo wiyatamo yahan seydina omar haɗimo wi a yahata oɗo annabijo wi mi yahan so annabijo wiyata ay ko a wanni mo istighfaru seydina omar ko a wanni mo istighfaru allah yafatamo annabijo wi mi waɗan 70 mi ɓuran ɗo 70 may fof annabijo wari tawi mo ɓe wanni mo kasa man ɓe juuli mo nde annabijo juuli mo farani mo bo ɓuri 70 man to hanko ɗum nafay mo amma ɗum nafi yimɓe makko ngam sanadi man kusan nafiki en pat timmi ha madina lutti yimɓe 150 tan ko 160 ɓe usay fatum jamani andi sanadi ndano abdoulaye waɗi ɗo hanko on wiyanno ɓe annabijo o waɗay hanko on ɓe darodianno ɓe dasana yimɓe kaza ɓe data honuji waɗi ɗo pat waɗi taari madina ɗo pat hanko abdoulaye ko dasiɗi pat no ɓe warta ɓe itta annabijo heɓa laamu makko to amma karshe man o tawi annabijo tan hissata mo haɗɗo modi ɓe sey wolwi ɓe mbi kadi e noyi limse annabijo ɗe o ɓorni ɗo sey ɓe wiɗi ɓe tawi hanko abdoulaye o yehi wuro makka o tawi heferɓe ɓe tappi bappa annabijo abbas ɓe ɓorti ɗum o itti ngafalewel maako o ɓorni abbas annabijo yoɓi mo haɗɗo istigfaru ɗum o waɗi bo ɗon bo annabijo wayliti ɗum jomirawo wayliti ɗum sankiti imanu ha yimɓe makko ɓe pat ɓe nuɗɗini ɓe tuubi to de diga ñande man jomirawo sewani annabijo iyaka wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala takum ala qabrihi innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum kafirun allah remi en to ɗo kanjum on ko wiyete nafikaku mana suuɗa njuldanku suuɗa keferaku wongina njuldanku goɗɗo o kefeero on ha ɓernde makko amma bo o holla on o julɗo kamɓe on jomirawo hollani en ɗo amina nasu man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhiri wa ma hum bi muminin to a laari siyaqo aya man hallunga ay hamɓe ɓe wi amanna min nuɗɗini be Allah amanna min nuɗɗini bil yawmil akhiri ɓe ñalawmare ragarere jomirawo wi ay ɓe lam yuminu bana o yino ɓiya to qalatil arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna jomirawo woliraɓe non jomirawo se wiɓe wama hum bi muminin ay ɓeɗo ɗo na nder mumini en towoni ba ɓeɗo na ɓe mumini en ba mana arti andi ɗum arti ha andal Allah ɓeɗo na ɓe mumini en ba kamɓe kam ɓe titindi on imanaku ɓe foodi hoore maɓɓe on ɓe wiɓe ɓe nuɗɗini amma bo na ɓe mumini en ba Allah famni en katamallah ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم
بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون يخادعون الله إبه استا الله مؤمنين والذين آمنوا وما يخادعون ولا قد استا إلا أنفسهم سيهم كي جمع وما يشعرون لأنه رواية ورش أن يرى إمام نافع بنت ابن كثير بنت ابن عمر هم وما يخادعون إذا والله بجنجرتا أما رواية أبو عمرو بكسائي هم بعاصم هم وما يخدعون بجنجرتا لبدو معنا جماجي غوتل بدو استا تو نوي بي آدم استرتا الله تو هادو ɗum to hakkumu on mana hamɓe ɓe ɗo wi'a ɓe nuɗɗini nden bo ɓe nuɗɗinayi ɗo ɓe ɗo wi'a ɓe nuɗɗini nden bo ha haqiqa ɓe nuɗɗinayi ɗo hamɓe ha maɓɓe ɓe yi'a ɓe ɗo ƴoyra mumini en ɓe ɗo ƴoyra Allah ko kuma woɓe feere nder mode fasir bi yukhadi'una Allah ɗo ko nufete ha majum ko nufete ha kalimol yukhadi'una Allah ko nufete ha nokkure man ɗo asali annabijo on nufete jomirawo se luutani annabijo ha nokkure man mana ɓe ɗo esta annabijo ɓe mbiya ɓe nuɗɗini andu amana ɓe waɗa annabijo ɓe mbiya ɓe nuɗɗini nden bo ɓe nuɗɗinayi to wato jomirawo luutini annabijo ha nokkure man on yukhadi'una Allah ay yukhadi'una rasulallahi wal mu'minina ɓe ɗo esta annabijo sallallahu alaihi wasallam be mumini en jomirawo sebi wama yakhda'una illa anfusahum wala ko ɓe estata sai yonkiji maɓɓe tan wama yashuruna ɓe anda mo wala shuuru ngam shuuru ɗo waɗi irtibatu be wujdanu ɓi adama wujdanu mako bo ɗo jongiti be kiyanu mako kañum watta to a waɗan shuuru hunde nde wawan nde waɗata hakkumu be maɗa to a wayi aɗo waɗa hunde ala waɗa shuuru be mare nde wattata hakkumu be maɗa so laataki am ɓe ɗo esta ko e maɓɓe on tan ɓe anda ɓe ɗo esta ko e maɓɓe ngam to ɓe ɓe esta ko e maɓɓe ɓe jaɓata kono ɓe laata ɓe nafiki to kanjum jomirawo wiyata yukhadi'una Allah walladina amanu wama yukhadi'una وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون ولكن بإستة سيهم كجابة بأندا في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون يدفو جنجراما في قلوبهم جبرافي دون هاندر برد مابbe maradun nyaw في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا الله بو سي beddani be nyawman walahum azabun alimun yangada ciatu kado wodani be walahum azabun alimun bima kanu yakdhibun yangada ciatu kado wodani be danga dum ko be fewnata Allah to fi qulubihim marad nafika kudo jomirawo se nandindiri dum be nanta nyaw manan dum wayi ba dum nyaw on modi be tafsiru sebe yayi do siyabo didi wobe fere bi a maradun hissiyun on wobe fere bo bi a maradun ma'nawiyun on mana nyaw on je nyaw en andi nyaw do kanjum on nangi be hader e mabbe wobe yayi do banni dum on hujja mabbe be mbi to ay nafikaku do wadda dume do wadda ngaymu wanyugo mabbe dina do wada be nganya julbe wanyugo mabbe dina do wada be wanya annabijo yiwugo shani annabijo do yaha yeso kanjum on watta berde mabbe do nyongi ko ndey nyongugo berde do dum nyaw ni wobe fasir der modi tafsiru nyongugo berde do dum nyaw on kam kala ne berde ma metti fu ne do naway nawal la bodum dume dum nyaw kanjum on wata dasa nyawuji goddi fere pat ne alaari goddo fu do suni ko wadi berde do nyawi wo e fere yahiri do siya ko banni fi golo be marado o e fere be wi a maradun ma'nawiyun dum non ni maradun ma'nawiyun bo dum majas on nufete ha ton ay nyawdo nafikaku dum nyaw non ni nafikaku dum nyawdo ay goddo to andi torra nafikaku o jabata ko o lata o nafikido to gubi adama o andi sharri nafikaku hosata mo nafikaku dina je be ha hosata mo yaramo o jabata ko o lata o nafikido bana no goddo jamo o andi to o nyami kaza nyawnam mo o jabata nyamugo dum ko kuma to o wadi hunde kaza o nyawal o jabata wadugo ne soyinde andugo mabbe do
kanjum orni be nafika ko sedum latani be dum nyawdobe anda kanjon jamrawi fi qulubi marad amma to ayi a jam andi didi fu haqiqa majum dum nyawtan bernde nyawde kayre wanyata gonga bernde nyawde kayre wanyata Allah be shani mudum bernde nyawde kanjum wanyata dina Allah bernde nyawde kanjum wanyata annabi sallallahu alaihi wasallam nden zailu ayara salido atawan hawani go dina do hanafiki en khidaaw do totton esto do hander majum goddo fere o anda o yida annabijo ha haqiqa amma zahiri ma ko hollo reedi annabijo ko kuma goddo fere o anda o yida dina Allah ha haqiqa amma ha zahiri ma ko o do yidi dina kaen fasiri nane do goddo fere o nafikijo dina man ma o anda o nafikijo ma fal iyadu billahi amin dum do nuji der mako kuude mako fere on ko bolle mako fere on hosata mo ya sakkina mo ander nafika ko o anda ko kugal gongal fere on ngal o wata ngal hosa mo ngala ngal sakkina mo nafika ko itikadu fere jo habbata bernde mako o mumini jo laddo amma itikadu man se hosa mo ya sakkina mo ma nafika ko o anda to do kanjum wadi dum fu majum to a hawti dum se atawa fi qulubihim marad fazadahumullahu marada Allah bo sebe dani be nyaw noy nyaw may beddi al ada nafikijo o yida o yaddina Allah do ya yeso to nde dina Allah do ka fa yeso fu hanko bo nyaw ma ko do bedda on al ada nafikijo o yida o yi julbe chani mudum do wodi ne chani julbe do wodi fu hanko bo nyaw do bedda no to kanyi jamrawi fasada la marda wa lahum azabun alimun bima kanu yaktubuna jamrawi yangada nawka do wadani mo Allah rene yangada nawka jamrawi to tindini hunde hakkilo fafata hosa kanyi wadi alimun mu'lamun hinga tafsiru wiata yangada nawka satana wallaha do wadani be ko wadi yangada do bima kanu yukadzibuna ko bima kanu yaksibuna e dum ko be lati be fewanno be nuddinay Allah be wi'a be nuddini Allah ko kuma wakanu yukazibuna bo e dum ko be lati be do fewna Allah wadana be gonga be salaka be bi'a dum fewre be salato ko goro to alari kala ha jomira waddi yangada pat hato yaram azabun azim ko haddo bo jomira wi walam azabun alimun hefebe o wi yangada chafuka makka do wodani be bo yangada nawka do wodani be ko wadi jomira ma yangitita be se to waddi Allah man bima kanu yukazibuna ngam dum ko be lati be fewna Allah no وإذا قيل لهم لا تفسدون في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون وإذا قيل لهم جمراوي لا تفسدوا في الأرض تاوني حالدي معنى تاوان امبولون دادو لدي قالوا إنما نحن مصلحون قالوا سبب إننا نحن من الغفا مصلحون من بؤنوبه ألا جمراوي ناني فامي إنهم هم المفسدون بيرو هم اوني ونوبه من هم اوني ودوبه مبارندا ولكن لا يعلمون ولكن لا يشعرون ولكن حقيقة هم لا يشعرون بما تتا بأن تو جمراوي دو wolde do kayre to alari si atawne do wolwana hakkunde nafiki en bebe andi be do be nafiki en wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi ay ayare salinde do holla en kambe do be waran be wi'a be nuddini Allah on sudditi asiri ma wi be nabe nuddin be ba ndabe do esta ko e mabbe bo be estata nyaw go woni haberde mabbe to sebe mbi ayare don de jippido Abdullah ibn Salam be ko nandi e mabbe Abdullah ibn Salam hanko o modi bon der modi be yahudu bani kayno ka yahudu en tari Madina be ngeccino be do rena annabi jora ce kara dubu be ngari be jodi be tari be do rena wargo annabi jaman hanko o hibru on der modi be mabbe o modi bojo der modi be mabbe o buri be andugo tawreta o laari dina gonga o laari annabi jo gonga o ummi o wari ha annabi jo o jami annabi jo jami don do jami annabi jo jami modi dede no jomirawo wolludi ka tawreta se o nuddini ndo o nuddini so yata to amma fa yimbe am to andi mi nuddini be bolon kalluka do am
miɗo nyukka haɗɗo to yimɓe am wari ƴamuɓe haala to al'ada yahudu en madina be ɓe yiɗa annabijo ɓe tokkay annabijo nde woodi wasiqatu salami mana woodi yarjejeniya je hakkunde maɓɓe be annabijo ɓeɗo jooɗi ɗo jam ɓe waran ha annabijo ɓe waran ɓe ƴamta e annabijo shaniji duniya maɓɓe kay hatta ma kusan annabijo on laati alqali maɓɓe to nde wakkati go ɓe hawti ɓe ngari ɓe hawti ɓe wari ɓe jooɗi sey annabijo ƴami ɓe noyi abdoullahi ibnu salam ka woni ha moɗon ɓe wi'a hanko on woni ɓurɗo amin andal ɓurɗo amin kaza kaza ɓuri amin andugo tawreta ɓe mani ɓe timmini ɓe wi to jotta to abdoullahi ibnu salam tokki dina mon tokkanna ɓe wi kay abdoullahi ibnu salam wala no tokkira e hanko ɗo min andi wala no tokkata abdoullahi salam ɗon no ɓawdi binoyi so wurti ɓe wi to seede ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah seede fammin mi silmi wakkati ɓe wi oɗo ɗo o carrujo amin o ɓi carrujo amin sey ɓe gaɗi ka huɗugo o ɓe maninomo jotta ɓe lori ɓe fisti kam to ha hanko abdoullahi ibnu salam o waɗano banni sey lapsu jooɗa hakkunde maɓɓe to kanjum waɗi hanko abdoullahi ibnu salam o andi ɓe na o andaɓe sey o yaha o tawa ɓe o wiya ɓe ko ɓe watta ɗo ɓe acca wasakiranowa tufsidullahi alimana ɓe wiya ɓe acca kon watta ɗo acce tokke annabijo sallallahu alaihi wasallam on andi mo on andi tindinore makko wari ha deftere tawreta on andi hanko on wala geccawol wala andi on nder ƴamɗi ɗi abdoullahi ibnu salam e annabijo ƴamata mo wiyata mo jotta a andiyam na o wi ay mi andi ma ɓuri no mi andiri ɓiyam o wi to noy ɓuri no mi andiri ɓiyam o wiyata to ay an Allah on wollaniyam haala maɗa nden tindinoje maɗe Allah tindini ha tawreta pat mi yiide ha maɗa amma ɓinguel am kana mi anda ko roɓe waɗi mi anda ko roɓe waɗi to kanjum waɗi o wi o ɓuri andugo annabijo ba o ɓuri andugo ɓiyi ko yarifuna kama yarifuna annahu to ɗo hanko abdoullahi ibnu salam hanko on ɗo wolwona ɓe oɗo wiya on la tufsidu fil ardi tawaɗe bononɗa ɗuma woni bononɗa ɓe holla annabijo sallallahu alaihi wasallam be mu'minin ɓe ɗon gondi be maɓɓe alhaali bo ɓe gonda e be maɓɓe ngam may ɗum bononɗa on ɓe watta qalu innama nahnu muslimun to o wi bani seeɗi a minen fa min ɗo waɗa min ɗo woɗɗina to ha wi'ugo maɓɓe ɗo ina ɗo moɗiɗo tafsir sende senditi ka tati wi'ugo maɓɓe innama nahnu muslihuna ɗo ɓe waɗi aybeji tati laɗɗum arande ɓe fewi ngam ɓe ɗo wonna on ɓe mbi ɓe ɗo woɗɗina ɗiɗaɓol ɓe waɗi ikraru be deydey ko ɓe tuumi ɓe dow ɓe naafiki en ɗo tataɓol bo ɓe jotti dow bononda maɓɓe ɓe waɗi israru dow maɓɓe aybeji tati ɓe dasani koye maɓɓe to kanjum waɗi woɓɓe feere nder moɗi ɓe tafsiru muslihuna ɗo na wono yo hamɓe ɓe ɗo larana maslahako maɓɓe ɓe hosi kalima mum ɓe hokkiti maslahako to maslahako bo larantako salaha ɗo larana maslahako ma an tan bana no ɗunga zamanu jotta ɓe ndo mbiya en ko ɗume alalaqatu takumu alal masalih kamɓe masalih tan ɓe larata hande a lara ɓeɗo ɗo ɓeɗo nari dow maslahako sendi bo ɓe sendiri ko nandi be man kanjum on ɓe hujjori haɗɗo ala innahum humul mufsiduna walakin la yashkurun jabra wi ala nane faame jabra ɗo findina en nana fa en faama ɓeeɗo ɗo hamɓe on woni wonnoɓe hamɓe on woni wonnitoɓe walakin la yashkurun amma ɓe andata to Allah remi وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم السفهاء ولكن لا يعلمون وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون جبرائيل وإذا قيل لهم دون ويب آمنوا ندين كما آمن الناس ونويب ندينري قالوا سيب أنبياء أنؤمن كما آمن السفهاء من ندين بنا جوها ندينري ألا إنهم هم السفهاء ألا نني فامي إنهم هم السفهاء هم دون جوها ولكن لا يعلمون ما بأندا حقيقة بأندا آيات دو ndeɗo wangitina deedey bolle maɓɓe ɗeɓe bollota hakkunde maɓɓe bana no abdoulahi salam wiɓe taɓe wonnita ɓe wiya ɓe ɓeɗo tokki maslahako maɓɓe tan to ɗum wiɓe aminu kama amana nasu ayi ɗemgal maɓɓe kam ɓeɗo holla ɓe mumini en nden wakkati en mumini en huwata kuuɗe fuu ɓeɗo wara huuda be mumini en ɓeɗo holla ɓeɗo kuuɗa ko amma bo haqiqa wonduɓe be maɓɓe anduɓe asiri maɓɓe andinaɓe mumini en ba
wakkati en ɓe wiɓe aminu kama amana nasu nuɗɗinene bana no yimɓe nuɗɗiniri ɗo laarene no yimɓe fuu nuɗɗiniri Allah ɓeɗo tokki annabijo ɓeɗo tokki umroji mako ɓeɗo ɗowtani Allah ɗo nuɗɗine non nonne sey ɓe mbiya anuminu kama amana sufaha min nuɗɗina bana no joha en nuɗɗiniri joha sufaha safihu johajo kana goɗɗo mo hakkilo timmidayi oɗo mari hakkilo amma o timmidayi hakkilo ɓi adama o mari kam na o jinnaɗo ba safihu ɗo hakkude hakkilo timmudu ko be ginnaɗo ginnaɗo kam o sendiri be hakkilo mum fuu nden marɗo hakkilo bo en ɗo andi e marɗo hakkilo amma safihu oɗo cakka maɓɓe amma ngaliban safahatu ɓe dañiran goɗɗo be maare a tawan goɗɗo ɓe dañirimo hakkilo man timmiday goɗon johawo ni to kañum waɗi hamɓe naafiki en seɓe mbi to ɓe wiɓe ɓe nuɗɗina seɓe wiya kadi on tamma min joha en na minon bo min nuɗɗina bana joha en nuɗɗere ay ɓeɗo ɓe maɓɓe joha en on to ɓe marnono hakkilo ɓe mariri hakkilo kam ay hamɓe waɗa ɓe nuɗɗinayno bamin woni ɗo ni ɓe woni en tammi en taw hanka ha yesso to wadde kasirun alkilame la rabbuna min ibadi la rabbukum min ba'di imanikum kufara wato en tammi en taw hanka ha yesso ko ɓe sappata ɗo ni hamɓe ɓe ɗon yi'a ko e maɓɓe ɓe feri kanjum waɗi ɓe tokkay annabijo be mumini en ɓeɗo yi'a ko hoore maɓɓe ɓe feri kanjum waɗi ɓe nuɗɗine Allah sey ɓeɗo yi'a kala ɓe nuɗɗini fu ma ɓe ferayi on ɓe joha en on ala innahu huwa sufaha walakin la yaram jawrabi nane paame onon mumini en holante ɓe ɓeɗo famɓe on woni joha en mana naafiki en hosuɓe naafikaku ɗo hamɓe on woni joha en walakin la yalamuna amma ɓe anda haqiqa ɓe anda ngam to ɓe annino dana non noon ɓe wonanno ba to ɗume on waɗi hamɓe ɓe yiyata ko e maɓɓe ɓe feri jawmirawo holli en ɓe feray ngam hamɓe ɓeɗo waɗi itimadu dow hakkiloji maɓɓe to a laran ko en bolli ha darsere men hesi Kenya nde patnde ɗo yaha dow imanu ɓe gadda inde hakkilo ha toton ɓe wadda inde hakkilo ha darsere man amma haɗɗo hamɓe nafiken ɓe waɗi itimadu dow hakkiloji maɓɓe ɓe ɗon gi'a to ɓe gaɗi kaza ɗo maslahaku maɓɓe on to ɓe gaɗi kaza ɗum maslahaku maɓɓe on ɓe heɓan ɓadargal ha woɓɓe feere ko kuma ɓe heɓan kabulu ha woɓɓe feere ko ɓe heɓan haajeji maɓɓe feere humta e ko nandi be man kanjum waɗi ɓe gaɗi banniɗo to haɗɗo sey ɓe ɗon gi'a koye maɓɓe ɓe ƴoyɓe jawmirawo bo yecci en hamɓe fa ɓe joha en hamɓe ɗon ɓe ferayi ni sani maɓɓe woni ɓe anda Allah reni en be maɓɓe Allah reni en be irum kuuɗe maɓɓe fuu Allah waɗi en enen nder mumini en laɓɓe de naafikakuji nastarta en fuu Allah losuɗi wurtana en laata nder imanu meɗen timmudu ɗum barka annabijo sallallahu alaihi wa sallam barka lewru sumaye en darnan haɗɗo wakkati waɗi سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح للقول الكاتب لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله